assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jam allah nyalle mon dental tawhid mahe on chalmina may kubal e denangal serembe e kala kadi jipotobe do e dentangal en chalmine en ji yesmeden cheikh aliou en ha e cheikh ousmane salem e serembe wobbe fu on chalmina may kubal e njinmi yowidde halam seeda tan ko e oldo video neddado do e dentangal e oldo chernajo mawdo non ko mawdo e won ko haali e kulle salatul fatima ogoliga o haali hen kono wana ton jidden yaade koko wi nelaado sallallahu alaihi wa sallam ada tagede ko nela sallallahu alaihi wa sallam ada tagede bammin adam o addi hen hadis ay ko eden tobbe den tobbe don dinmi arde amma hadis mo dallino ri o wonde kuntu nabiyan milati mako mi annabi mido andi annabagal amgal tawa adama embo e hakkunde lopal indiyam on hadis sallan ay hadiso tabidane ay dendangal ahlul hadis hadiso be mbi o tabitan ay wonde min ko mi annabi wonde nalaado allah wi min ko mi annabi mido andi annabagal amgal tawa adama eno e hakkunde lopal indiyam sallan ay hadiso wono ibn taymiya albani wobbe wobbe hadis erbid ibn sharia ay e riwaya goddo on on don andube eno eno wodi yalube eno sellini bo wonde bay adama bayna ruhu wal jasadi tawa adama yani mi wonino ko mi annabi tawa adama eno hakkunde ruhu e jasad ay on don ngaddi hen sharha e hadisaje goddi eno tabintina dum kono amma o do ciarnajo o do tijani yange hadis mo addi do wonde ko nalaado sallallahu alaihi wasallam ada tagede bammin adama hadis mo dallinori o sellani wonde e min ko mi annabi mido andi annabagal amgal tawa adama e mo e hakkunde ndiyam e lofal hadis o tabida aywa aywa dimmengel wiide mbo ko kanko e ko ko hono e ko nalaado sallallahu alaihi wasallam ada tagede kadi dum sellani alquran jaban nalaa sallallahu alaihi wasallam ko neddo nalaa sallallahu alaihi wasallam wana annor wala annora wono nobe ngajorto ni kambe sufiyan kobe sabu ariin hadis jabir ariin hadis jabir do nala do be miyata nala sallallahu alaihi wasallam bi kanko ko annora yani ko annora mako allah tagi annora arshi e kursi e nangi e lew on hadis kedi tabitan sallallahu alaihi wasallam taga kay annora nala do wana annora nala do ko ne bujugi nene bujugi baba alquran eno tabintini ne dan kagu mako innama ana basalun mislukum yuha ilayya minkum min nadu ko heddi tan wahi en jippoyam ayi alqur'ana kewde en jofulu min halal kanko digge mo tabindir sunna makko ko neddo kadi sifaji makko di ko sifa neddo e mo nyama e mo yara e mo dano e mo resa kadi ko mo maya ayi ko sifaji neddo jogi ay kon nala sallallahu alaihi wasallam wala wa annara go dimmengel wala nala sallallahu alaihi wasallam ada tagede bal ko bammin adam alayhi salatu wassalam ko kanko ada tagede aywa so tabi bonde bayti alquran e sunna tabintini wonde neddan ka nala sallallahu alaihi wasallam ko neddo te yimbe be fu yanti ko adam adama taga ko leedi te adama ada tagede ayaji kewde alquran ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida allabi ehe mon onon yimbe kule jomman on mo ganduda ko kanko tageni wonki woti ayaji kewde ariyen ariyen suratul a'raf ariyen suratul nisa ariyen suratul zumar allah eno wiya ko kanko tagone wonki woti kin wonki woti ahlu tafsir fobe kawri wonde ko adam faandadon khuliga minhu ummukum hawa alayhi assalam yummen hawa taga ko bammin adam enen fo jaltuden ko yummen hawa e bammin adam tenelaado sallallahu alaihi wasallam ko neddo o yalti ko yummen hawa e bammin adam holno wirete ko kanko ada tagede aywa sahihi kadi ha jondu suratul baqara allah eno allah de o haldata e malaikaaji di allah bi inni ja'ilun fil ardi khalifa milo wadato leedi do lomdo hol on lomdo ko bammen adam ko dum wadi ibn asura e mo wi'a fi tahriri wa tanwiri inna tafsir hadhihi al aya inni ja'ilun fil ardi ay mudabbiran ya'malu ma nuriduhu fil ardi min en bada khalifa e lomdo leedi ay mo ngandula eno golla e ko min jiddi to leydi do ay yani o jangji hen gede kewde tindinde wonde bammin adam alayhi salatu wasalam ko kanko woni
mana arwa nan bu Allah adita ne aiwa ha imamu sha'rabi mubiya fi tafsiri subhanahu wa ta'ala o hali anna awwalul basar arwan da na danke wa awwalul anbiya huwa adam ai kango ne arwan da basari yanke ai kango ne arwan da yimbe kango bammen adam ko kango gadi woni arwan da annabawi wa huwa adam alayhi salatu wassalam kadi dum don eno tabiti ene et sunna sahih al-bukhari wonde ko Allah adi tadik bammen adam wala ne laa sallallahu alaihi wasallam ai adi hadith to bukhari nalaa sallallahu alaihi wasallam tigi hali wi anna al-khalaiq ya'tuna adam tagore de fu nyaloma dangal be ngari yato adam yawmal qiyam yatlubuna minhu safa bidabira bammen adam tafora wa yaqulun be biya ya adam anta abul basar ai ko amuni bammun bandiyange خلقك الله بيدي الله تجري ما جنغم ونفخ فيه من روحي أيوة الله وطئ ما لروحه ويمر ملكاتي يتجمع دي تجمع الله هنو مع الجنة ألا تصفى لنا أتفن تعمل أتفن تعمل أولو هادس كدي تندني واند آدم كو كنقون أبو البصر باندي ينكو بيفون جلدي كو يمكو نلاد صلى الله عليه وسلم بي هادس كوتلو habrimu imamu ahmad wi annasu min adam yimbe be ngimmi ko adam wa adam min turab adam immi ko leydi rawahu ahmad wa ghayri kon so wiyama ko nalalu sallallahu alaihi wasallam ada tagi dum sallan sabu arani hen ayi alquran bo eno tindina dum arani hen hadith cellulum bo eno tindina dum kon holto be jetti enen ko dum tan bawaten dallinoraade alquran ay hadith kon alla adi tagde e tagolo de ko bammen adam ey nalaado sallallahu alaihi wasallam wana wa annora ey joni an de battuda yadde mabbe daawade wadde mabbe daawande est ce que nden na de jogino bindi comme na joni ni ey joni kam alhamdulillah holko ma sha Allah ey joni non nden non saha bela de jogino bindi ko noddon da do mudum ko yon don daawa e o kadi ganda hore ma jamaatu tabligh adan di kam ganda hore ma dum do ko ism e kadi bayda jaban wadde re ko net ganda hore ma ko manam ha joni ko lawol su ko ganda hore ma jamaatu tabligh ko sufiyen kagal joni non e wa ko wana dum ko ni kadi neddo sada jagga hunde alay sago ganda holno umuri holno ardi hol muassis modum ganda hore ma hol mo ganda hore ma responsable e hol aqida ko e has joni ko jimi wiide bele on don sa an ada jogino bindi honon jogurda joni ni e wonande ande adi halan ko kadi wiide ma Abdul Aziz si ko ko e daawtu tabligh rentete bi ko nan e dentale bi ko nan e dente men he ewa dum mom kadi wiide ma kadi ganda hore ma Abdul Aziz si ko tablighi wonno kadi ko jogudo dud hala e wa alaikum assalam min kam mi anda dum ni kono kam bi kam nan do dentale mi nani dum do joni e wonande ko tablighi yanke wala wona tablighi yanke ewa mbele andi kam mo wero Abdul Aziz mo wero rahmatullahi alayhi so tawi kam gonnodo murtani chanki do ya Allah yirmo e ande am cerno daybu ande so boyran sama sare ne barta wi tan ka minati fam dum dal parce do jinaano wi ngandal maga da daburno dande affaire ndab e so boyran de kam ma hal tan fimde de fof no way tan dal kono kam dum tagi wonno aqida wonno wodo dirani ko aqida sufi en kagal dum tagi vraiment e ko non tan yo Allah faabo kono kam do joni un foko problème sa wero wada daawa joni anda ko fetti sakine safina wala dum na dor tiadele ko donc kono non tan inshallah so boyta narat labina dum ha laba cer e o bur moji tan ko garanji ngana lawina laadwi kono dum do fo iwi jeri fasi ballaji si dum do gileme sakki dum do joni ganda hore ma affaire sakine en dum do en fof affaire ndabbe en dum fo dum do o do nyama nyama fo hen yaltas yo donc non dum do tasawuf ko soufian kagal tan jonkam ala tan jingane Allah wi naladwi an kam do kam alhamdulillah fimde ma kam alhamdulillah min cedi dum ko non tan kam wadi mo ko nyan setan ko ko batta ala ko non aqidatu da'watu tabligh in sirti Allah wi naladwi e wa aqidatu da'watu tabligh famen kadi dum don ko aqidum kadi ko bangi goddo wadi ahli sunnati wal jamaa kom no set ko dum woni halaga do jon dido sifatu sita badaden est ce dum do do aqida ahli sunnati wal jamaa ni jogi dum ngala dum donc non so tawi kadi ganda hore ma neddo yo e won yo yalto noddo fewde Allah subhanahu wa ta'ala ala bindi adan dum sa sem problem ko dum woni halaga yon ba wonde galleji mon kambe non lewin la taw jahan juma jono hol ko batton jamaaji di yaato ne wal yaato
saga do joni Ousmane Ba wi gandar ma ton joni gabon ko wada interdit alay sa wada interdit parce que hunde so gandar ma dine ene namdi labal dine namdi civilisation kono jumaaje ne defa hen ne nyaama hen ne jodo hen ne wara fof ala dum do kadi lundima yamiror ne la sallam dum do e joni ha soni jangde kam wona kambe jangin ma be jangani kam gandar ma firtirobe dum do e français wala haalobe dum do en français ben kam wona kanyum en jangin ma e so wodi kam janga kam e madrasa wala janga e dudal kono be ra ko mo ganduda anda hay dum do hadith baawa fitut hadith baawi tan jangin ma be bima ganda hor ma likki su burani likki su burani ma beelu wala burani ma darne baawa hokkude ma beelu sikki allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh musiddo gonga enen sunniyankobe en jida yeddondirde ko dum ko gonga kono zonno so tawi neddo sunniyanke meden eno sembina fimde bida joni mate onon on jangani ngoldo lawol do ngol fuddori lawol ngol fuddori ko e koydol wayno kanko e mo noddito annabagal e kanko o do muhammadu ilias wayno ko e mo noddito annabagal kanko ngoldo dum do o do ngoldo lawol ngol o sosi o do jama'atu tabligh o hunande ko wedda e berne makko e koydol dum tawa e boto makka madinatu munawwara koni o fuddori hangani mbo fira ayeji e mbo tawlade mami addan on hen kanko no fuddori lawol ngol ni ko ton jewoton ko dum wadi kanko lawol makko ngol bari ko e bangal tasawuf bangal sufiya ey cerno no erno kadi gollok e worson serem be amen be e o ibnu baz o wi ngay ganda har mako dum do fikra mabbe wala dum do ben jo emin jonaabe be ganda har mabbe kadi be min jonnirabe ko be jagge deftere allah sunna nelado e o donc non kadi so to yida wadde deray debaw e or mem ben don kam e o ala wonde ko jamaatu tabligh ko badar ko dido sifatu sitama be kalato en di jaadane sari e o wiide kadi dum do jihad ko noddude e daa wana jihad fi sabilillah be kaadande be do ko dum do ko wadi ko lundi ganda ma sari en laado sallallahu alaihi wasallam ko na jabaani non arde sifaaji jeegom di beedi sifatu sit dido joni on so tawi e der aqida modon so tawi neddo ari yidi naade e mazhab mono est ce joni ko ma wada respecter ganda ma dido sifaaji jeegom sifaaji di kal nden do dowru nana di dido sifatu sit joni non majji hol ganda hore ma imam mono bele kanko o mo walla gardido walla bayri ko amono amir mel joni ad hirji nan no ganda hore ma yimbe mabbe fewde ganda hore ma dido sifatu sit onan de oro jihad mo biiton gandaar ma woni yaltude ne wonay jumaaji ne walay jumaaji est ce dum don al hirji nannobe dum don walla onon ko neddo dumina tan baado fo waajo walla jom binnem ala bindi fof jom hol sifa la oro wiide oro wi kay min kulat min ko min hulbe walla min ngono tiagal ekran walla min ngono tiagal ekran min wura men ko tijane ko bolbe kono mi darima e jumaa e kal bim non allah wi ne laado bi bim non kullum hoto satin bida kono nyen mum non bayrum halde jumaa ka kono kam mi darima e jumaa e kam no e fof ewa ko wona dum ko ne kam ganda hore ma baamulli do mi darima don ha jomuro e hore mum wadi kam dum do stop kono mi continue dawam wallahi e joni sifatu sita wala joni ha dum dalilu makko sifatu sita dido di biira hadma yaltude hen wallahi ma nade kay dido hen to di tudi cara ina e sariya e barakallahu fik e joni mi hedi ma dido sifatu sita di kalda do di joni eske nela sallam ndew nelata muaz ibnu jabal eske koy dido nelata nelno muaz alayhi salatu wassalam holngol kongol wala holdin kongudi nelaɗo sallam nelno Muaz ibn Jabal tuma nde yo yaw wadi ya dawa Yemen ewa wa alaykum assalam ewa dum non jango inshallah yo nokken pinde jam jengi sed ewa barakallahu fina fik Allah ko natude Allah wi nelaru ngopen dawa tabligh man dawa tu tabligh dusene Allah wi nelaɗo wi sallallahu alayhi wasallam yo cerno dayi mi gadi mi ka kom goppunorami kono joni kadi ma taw arti kadi yado we mbida min mbiyata ci ibnu baz wi ibnu usaymin wi e mbi won ko ya acci sernabe men be ya allah yirmo be yafa be rahmatullahi alayhim e wa joni non an joni dido sifatu sita di kalda do hen bayda leli yaki taw mi ngamni ko mi kom jono deba o kon ma taw bayri kadi arti kadi da jabundere cerno samba kon an joni yoro aqida joni opportunity ha jango ya leli pofta da tan ha jango opportunity ha jango leli da inshallah njoken deba men min horo be jogi namdi kewdi e ko yitti ko odo dawa yo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dental men tawhid on jafodo e fotoje de ko jamaatu tabligh en gondo nde do deftere nde pawmi hen jungo am fidendo am kala jiddo andude haqiqa jamaatu tabligh no muhammadu ilias no fuddori
gila embo yahay gaburuji embo jodo hen embo wada hen khalwa e gila no wiri no hoydiri ha o longina wonde yo wadawa o tabi dawa o il faut ko khuruj ko yaltugol sare sare leydi e leydi jiddo dum fande yo jangude do deftere e deftere cheikh mahmoudou hamoud cheikh hamoud saidi biya cheikh hamoud tinode choode de do deftere jangol ma on gandu haqiqa jama'atu tablighi eto be puddi e pible mabbe ko be fibi e ko be jahata hen e ko be goni mudum ma on gandam be do ko be bidi yan ko be 100% ayo assalamu alaikum wa rahmatullah joni dare tan yimbe bakkori chawli mudum eno jaha elle dabbo dum do eski sahaba en badini holdo be ngitti dum do ido groupaji groupaji taw kadi groupaji di kadi ko majjere bolde won hen eh jar assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ay musiddo mi wiyani ma muhammadu ilias embo windi deftere walla o wi deftere deftere nde mi nildi mande deftere nde no don de ganduda ko den windi history muhammadu ilias holno o sosiri gol do lawol mi andane deftere nde o windi sabu wana o gando afami deftere nde ko Sheikh Hamoudou windinde ko on windinde haali hen tariika o do Muhammad Ilyas no o fuddori gol do lawol mi nildima deftere nde jewne yaande sa tay ko murtani golda ndaraande ton an hada reggini jama'atu tabligh ka anda ayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a wala mun dental tawhid ma hon chalmina mai kubal ceerno Saydou joni no mbiɗa ni kamɓe ɓe kaɗata wono lohi ene piɓi hen ɗum wona an tan kono haali ɗum kala gonduɗe maɓɓe ko ɗum haalta kamɓe kam ko boni ɓe kalta ɗum feren feren ayiwa joni noon holno wonata an haɗa waɗa da'awa haɗa ɓuri aɗa acci ko ɓuri mawnude e dosɗe da'awa ɗe dosɗe da'awa ɗe ko yamirde ko moƴƴi haɗa ko boni eyi joni an hono jamirta yimɓe ɓe no moƴƴi ko moƴƴi juule koore ɓe mbi kono mbiɗani ko noon ɓe mbiyata ɓe mbi so tawi neɗɗo o moƴƴi tan o accat kono ɗo yo moƴƴude tawa a yi embo waɗa hunde hanmo nde huunde no wawi so a yi embo waɗa nde hunde ko anda te kadi ko anda kala e meɗen mbaɗo ko boni ko anda sono andi tan watta eyi sono andi tan watta kono noon joni so tawi jomum eno waɗa waɗirta ɗum ko majjere e aɗa andi kam juulowo eno waɗa ɗen geɗe eno aɗa andi kam ko anda so tawi embo andi haqiqa wonde nde ɗo hunde moƴƴani o watta hanmo ɗum joni an a wi haɗa waɗa da'awa an a hatta sirku an a hatta kefragal an a hatta heɗagol musique an a hatta jimri e an a hatta lohi an a hatta piɓi gallaɗe te tawa noon kamɓe tigui jama'atu tablighi ɓe piɓi ɗeɗo geɗe fo moƴƴani ko Allah kamɓe kam ɓe jadani hen kono ɓe kalta ɗum ɗo eno manki wonde manhaju nabi sallallahu alayhi wa sallam lawol nelaɗo e da'awa nelaɗo wona no waɗiranno da'awa hayto alquran holko alquran nawi te kadi ɓe janga ayaji ɗe kono ɓe mbattaɗe kala ɗo ɓe jangata sa yeehi to damal to riyadu salihin babu damal fil amri bil ma'ruf yamirde ko moƴƴi wa nahyi anil munkar yamirde ko moƴƴi hadde ko boni kamɓe noon ɓe jamira ko moƴƴi ko ɓe sengo ɓe gacca sengo wotongo te aya alqur'ana hay goto ha ɗum feccude allah ko wi ko wa ya'muruna bil ma'ruf holɗon jamira ko moƴƴi wa yanhauna holɗon kaɗa anil munkari e pankare wa ulaika humul muflihun joni holɗon jamirton juulu en korka en on kaɗata yimɓe bida on kaɗata yimɓe sirku ayaji kewɗe te nana kadi ɓe janga oɗo aya te ko o aya ko ɗo ceerno maɓɓe o yaltiri Muhammadou Ilyas kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar Allah wi on goni ɓurɓe moƴƴude e leñol ɓurɓe moƴƴude e leñol jaltinagol wonande yimɓe ta'muruna hoɗon jamira bil ma'ruf eno ko moƴƴi wa tanhauna hoɗon kaɗa 'anil munkar hoɗon jamira ko moƴƴi hoɗon kaɗa ko boni holno gonirta an koko moƴƴi tan jamirta a haɗata yimɓeɓe ko boni ceerno ɗum ɗo eno lurodiri
non la sala sala mo diranno dawa kanko de wari de o feni makka holno wadi quraysi yan kobe de o tawi ko be goni e mulum e dina babirabe e mamirabe rewle jalangeji holko wibe waccu be hendan walla o fenninambe eren mabbe gono o fenninambe fenninambe wonde ko be goni en ko modjal joni holno goni ton on wada dawa onon on kalanta yimbe sigare no harbi on biyata yimbe sangara no harbi on biyata assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bangal liggey o kadi do biida do hewbe mabbe no ami dum eno selli andi minani hanki ustaz cerna jo eno halado min kam ko be kali hen beru ko be gandi ko wallahi goto mi yeddani hen kono hebe kewi wana dula goto be ngoni no way wonde be do taw hebe burdi samondirde yaade kono be imuro be pakistan be kay endo en ben kam ko men kali hen ko tawa de no famdi won goddum sa ko men kala mi wi'ani ma be gandula eno e hakkunde andube ben kam meno yani fotata e bida wujidi be badata di yerondirta e bega walla wi'ede be jangani yerondirta e bega parce que wolbe hakkunde andube eno janga hen e be gandula ko goto won hen gando walla fayda gando ala hen wala gotum eh min kam mi yeddani kambe kala wondube mabbe biru moƴƴere nde ɓe cetti hennde kono ko haalete mabɓe ko wata ɓe ndiwɗum wata ɓe ndiwtu ɗum yo no wawi wiide jomumin ɓe gonɗum ɓe ɓen ɓe mbaɗani ɗum eyyi kono ruuɗade gandal eno e mabɓe ruuɗade golle kadi eno e mabɓe saabu kala ko kalla ɓe mbiyatama Allah tabaraka wa taala ɓe kalanma tawhidi ko Allah jogui e tawhidu rububiya kay on kam machallah kala darsu fayda ko ɗum kala ko ɗum waɗi hayɗi masalaji jeegom ɓe mbaɗi hayɗi masala jeegom sa ndari no ɓe mbaɗi ni hay masala hen goto ala ngo ɓe mbaɗi so on jiiɗi mbiɗo wawi addude mi holla on ko masala jeegom ɗe ɓe mbaɗi tartibe ɗeɓe deggodiri ɗi wonde ko ɗiɗo woni lasli dawa mabɓe o masala hen foof soɓe mbaɗi ko seeɗa ko heddi ko ɓe mbaɗani eyyi masala hen foof ko seeɗa ɓe mbaɗi ko heddi ko ɓe mbaɗani noɓe mbaɗiri e yamirde ko moƴƴi hadde ko boni ni ɓe jamira ko moƴƴi ɓe mbasa hadde ko boni andi ɗon ko bange ɗon ko bange ɓe mbaɗi ɓe gacci bange eyyi amre nde ɗum ene heewi mabɓe hewɓe mabɓe jiiɗa golle ɓe jaɓata golle ɓe kontani ɗum foof ko e gueɗe kimmuɗe eyyi koyo neɗɗo o yowo e Allah subahanahu wa taala e arsike ma o dañan mo kala to mbawɗa wonde arsike ko Allah jogui ɗum toujours annanana ɓe kala ɗum eyyi musidɗo mi nani ene wiya ɗo e woɓɓe hen ko police aɓe woɓɓe hen ko joma birigaji eyyi ɗum foof ene wawi wonde ɓen ko wonɓe duula goto ɓe ganduɗa ko saare wotere gooni fayda ko ɓuuri hen hewde kono ɓe immotoɓe ha pakistan ha indo en woɓɓe no gacci rewɓeji muɗum no acci galleji mum woɓɓe ko hay meccal gotal ngala hay golle gotal ɓe ngala hay dara ala ko ɓe gollal ko jama e faade jama saare e faade saare leydi e faade leydi ɗum woni himɓe o woɓɓe jaltan ɗo dawa hitande woɓɓe ko lebbi jeegom eyyi kala mbo ɓe kawri hen ɓe wi kañum yalti dawa lewru walla lebbi ɗiɗi ɓe tappa balaɓe ma ɓea machallah machallah kamɓe ɓe kontani goɗɗum ko hunde bandiraɓe dental sunna gudduɗe ewa paamen de kam deke enen ahlu sunnati wal jama'a ene molte meɗen deke dawatu tabligh ewa dawatu tabligh nane meɗen ndeysan min kam ɓeɗo joni oɗo mo nimar Côte d'Ivoire jaltuɗo joni oɗo joni mbiɗandu ɗum fodde wonde hitande fawni ndeysan ewa hay dental gotal hiwar sunna wa shia to wonno toon kono ɗo joni vraiment min de kam ene hawi kam de kam mi anda ni deke nana e meɗen ɓe ganduɗarma dawatu tabligh ayi wonno kañum aqida o ko aqida cerindiɗo sunna nelaɗa sallam kam foof eɓen mbaɗ révolte jiba kam foof eɓen mbaɗ révolte te joni oɗo dayi bo ba joni ganduɗarma machallah ewa ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema jingananoɗo sunna tigui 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 wonno kono hande joni alhaali makko ɗo ɓi waylade seeɗa gare tan jinganen allah wi nelaɗo wi kono dawatu tabligh jeyaka he min nahaj ahlu sunnati wal jama'a e oɗo dawa moɓe gone e dowmum kono noon kadi ne moƴƴi ganduɗarma kadi seernaɓe mbaɗan en ganduɗarma darsuji ewa ko yetti ko e tabligh manam dawatu tabligh aɗa yimɓe ganda kam hol bandiraɓe dental tawhid mba ewa ceerno ɗeyibo ba ewa mi naniɗo hen aɗa wiya ganduɗa hoorema
kulum do woni tafe do wahabi en kagal wala jon kam awadi confirmer kam tigi en beedi me yananede koy daatu tablir njeda kadi beedi ma de confirmer kadi tablir e o beedo kadi ko soufi en kobe sikki Allah hen parce que wiide ma bi en kagal dum ko kongol soufi en kobe e o gilnani kadi bet nana wada attaque serembe amen be serembe halu sunnati wal jamaa koyno cheikh mohammed ibn abdul wahhab bidado no abdul wahhab Abdul Wahab bolo te do ko bammo ko ginu dani wona Muhammad ibn Abdul Wahab kadi ibn Baz en fikratu ibn Baz en etra din do nala jugo kam ne kolli kadi ganda hore ma e wa an kam fimde men di setu set donc dawtu tabli aussi no koy jaarna ahlus sunnati wal jamaa wala hon dido hala kalta te joni kambe ko mabbe jonsu tayran ko kambe gonno kadi mabbe kal wala ni ko mabbe dingo ko mabbe ko kambe gondo ni ko no ko jimi wi tan sinu gari gore muta saddi mabbe tan mabbe do labde ha labbe cer kono an wonnoda kalda ko hikma kalda ko hakilantagal ko dum tagi ene debi weñade sede kono so tawi o yi aboyi famtan kam ne hollita kam ganda hore ma an kam koy mabbe jeeda tiki ne kay siki Allah hen ay chana saydu jamaatu tabligh be hay bidiyan ko be buri be gandal be do ko hay bidiyan ko be buri be gandal won tijjani ko be kam ni ko bidiyan ko kon tijjani ko jimi wit hay tijjani ko be buri be gandal avam jamaatu tabligh hay tijjani ko be buri be gandal siki Allah tijjani ko be kam ne wayni janga defteji mu en maliki en ne janga kay ganda hore ma bukhari ewal numero no khadi la khadari en et cetera janga qur'an kono jamaatu tabligh ko goto goto jeera hen gandar ma wayi qur'an wala reeni qur'an minen jonbe ngumbe gonduno gabon be biima ko cente mawni mi nogas Allah e mabbe fofu biima mo faari mu diggi wala simoji mu dum na diggi ko so tay min juli faji be mbada halga mabbe be mbada halga woni ron be gonay dum inde o hala seeda ha boy goddo kadi hala kadi o hala dumin ha boy goddo kadi hala kadi dum woni daawa mabbe gasi e ananda gam mbada hal kala hala luhine karmi en dum do min gemi wonde ser ko me andado mele ko be do ngoni be subhanallah woni gandar ma jabaatu tabligh wono hay be do ko dum do adan dum be sarele de ay dum ko dum tiga dan dum be sarele allah jur mo sodo ko jafo sodo ko dum do adar probleme ajiri sikki allah hen yaa don gono neddo moj allah gandar ma subnani mama mojere nani bonande den sayri golla bonande sa wi golla mojere sa golli mojere o yurmu ma nanu mal jadd sa golli bonande ganama leftir maru kono debbe gondi ko be ganda e bidiyan ko be gondi ne wale mabbe be ganda ma hol bidiyan kan ne majjudo ko harmin har ha ala me fu majjudo bida ko bida ala me fu majjudo shirku shirku hande kam fo be gandi jamma nyala be kalne te kadi allah subhanahu wa ta'ala hali bi wayi baddu allah e hunde ganda hore ma ko jeega fay joon non ganda hore ma o le problem so tawi hande wiyama ne masle ga walla dum do de ganda har ma allah ko jumuro jafur gonga allah ko jumuro jafur don kon non ko ma yaade golle sadi dal hirma ya ma ma bada golle mo kon golla golle bonde bada da ko gede burde harmuti gede shirku gede bida e wa meeda yaade ko moji affaire mbile o ndabu dum wonno golle ma jomuru tan wi allah ko moji walla allah moji walla dum do bandirabe allah moji de gorno vraiment ne dum fordilim sabab Allah addani ma majere nani wonili nelaado deftere qur'ana nani hadith nani rewindu hen a rewindi ma ko wana dum a rewindi ma lawol celul dum ko an wadi hormade wallahi an wadi horma Allah kam nelaa sallam labini ha labi cer hunde da hen non so tawi ganda horma hande e wa yimi gari ne biya ganda horma dum do de ko ni dum do ko dani ne pet be da ga separe bo gile dum o joni kambe joni fikra mabbe o joni dum do ko vraiment ko usud ahl sunnah wal jamaa yaade joni haa jumaaji tijjani ngobe manam haa joni ewa en biyen en baajo ngala gandal joni ben kanyumen ne wono ko be wadbe bahe mabbe bi tuubaaji mabbe dabbi ben ci kamara ko be sunni en ko do joni ko usud ahl sunnah wal jamaa ewa ne do mi yaretu ne wara khuruji ganda hore ma wawa hay juldudi wawa ne man hulbini no kala ni fogo non anga bayri mbira wonde me fodde hitani fawnde adi dum na kam kadi ko témoignage ndo témoignage ne do jingan gonga tan pofta on wiide ga de kambe de ni nangam iri jeri faasi balladi ido takata kuyaji batta dum do gonga ne o kala ni gonga ne do sala gandal holno wiata ne wada dum do wawa yaati jota biya wada press ya subhanallah
mundi ni hesinaade parce que dum do neddo suudi jandirde ma hen ko lawol gurtul wonat han neddo ha wiyama do joni firtina minna deena walla wiyama ganda war ma holko o do hadis firti wona dum do wala tanike neddo so yidi ay binde ma hen ganda war ma majjani min wallahi juma goto bidiyam koobe do wursogi do ngarmi tan juma tijjani en koobe ewa mbimi do hen mara wajo kalam dum biridno wadde don bayan sede sagalli be jul taksan no tisbar o wiyam yami wayno yo imam mbaydi imam imam wi kanyum wona kanyum resum salu juma o ya subhanallah goddo kadi mi hol gondo resum salu juma goddo wi ko odo don bi mo ganda hore ma mi didi wadde do hen dum do bayan sede o wi kam bo oto juutte subhanallah oto juutte mi ala chade ndari mi be de wajal mi be de das mi dumine be de hal alhamdulillah ewa waji goddo darwi he an kam ko hada e jiddaane wala hollum mi mala wana hada wi hal tan so tay ko hada e jidda wadde nede min dennini min dokuma kalis anu fugo jandilu min wana kalis digam do wana hada e digam do ewa mi nandani mi wana e jago be hada e ewa ngarmi tan ko kongol wa zakir fa inna zikra tan fo min eyo dum addim do wana hada yuji wala et cetera wajibe mi wala ko badiro tan wonno no joodi o jotti adu fo ko jandilo te bidi en gandaarma kala no yidi wadde de fo pa neddo ko dum woni probleme te kambe be ganne nan ngira neddo am no wadi warum de dari ne wada wajibe be wi'e ko hada e ndarto adu dum no fo ko defo dum no fo ko defoji non gandaarma joodaade mi ne wada wadde ya dasuji gayi dum do yalla ya haaji barakallahu fiki ya Ahmad Abu Sow ay ko dum do ora ay qur'an hanki yodo cerno dayib yeno yo firtu ewa anyi arde hen ewa to bangi dawa alay sago no namdi kam bindi kam hasiko sed ewa kam ko dalino rimo ne laru yuballighu anni walau aya an do so tay yuballighu anni walau aya man mo gandu da ganda ar ma hefaati mu diggal mo anda sujudu ba'da salam qabla salam so dari mi wi na wada dum do namda ma sujudu qabla salam honno das ewa da ay qur'an mo halna no hanki e wonande oɗo sifa wonande oɗo ganda ko haali siki ala hen wa yajibu mimma o wi ganda ma kazalika mimma yajibu ala da'i ne ko non waddo le ganda haare ma kala noddo fewde Allah subhanahu wa ta'ala an yakuna za ilmin ala sago wona jom ganda la yajuzu lil insan dagonta ko kala neddo afami an yadu ila Allah ne noddo fewde Allah huwa jahilun ko majru anda wala bindi qala ta'ala jumirabi subhanahu wa ta'ala yaqulu eh ma muhammad hadhihi sabili kulum do dawni la wala adu min nadda ila Allah fi wadi Allah ala basiratin wundude e gandal ay ala ilmin wundude e gandal li anna da'i alaysa go ganda harama woni hodum noddo fewde Allah subhanahu wa ta'ala la budda an ya'rifa ma yadu ilay alaysa go anda go noddo do mudum ko min wajib e dendangal baddidi wal mustahab e gede gidade wal muharram e ko harmi wal makruh e ko anya ay wa yarifu anda kadi ganda ma huwa shirku wal kun shirku wal ma'siyatu e goful Allah subhanahu wa ta'ala wal kufru e firagal fusuq e fasiqan wal isyan e gof be bakasuj ay kadi anda ganda hore ma darajaaji ganda hore ma jeddugol woni andi salade hunde walla yeddude hunde kadi neddo sen yedda hunde yeddir gandal yaari fa darajat al inkar wal kayfiyya ewo ko ni dum way jonon jorare ga hen de ganda hore dum ga hay mo jangani hay gayna ko beena andi ganda hore ma ko ganda hore ma Allah tagi asman tagi leedi tagi ko waji subhanallah ko di ko kam mo maya da bindi sikala ko kam andu be kali hala mabbe to bangi da o no bayni kambe kam ahlus sunnah wal jamaa wana na hajumudu jono nabila fitti da'watu tabligh e da o ko noddude fewde Allah at tabligh woni gandar ma yottinde da'watu ay jano saidu dalil mu be dalli nori do ko batil ko fenande sikala hen o do dalil wana dalil Umar ibn al-Khattab ko gongo o namdi noma jum manam iiko Hafsa on namdi dum debbo no foti wawde munyanade no foti wawde manam ha jom galle mum taggal mu o wi lebbi nay walla lebbi joyi so heewi Umar ibn al-Khattab tajade bi lebbi jago afami kon odo jihad non mu Umar halaf do walla ko sifa mu Umar be ko yaano wadde jihad hare sile meje to sam siri
afami ko deb Umar meedi yaltude Madina onani debbo goto ne woytone ne hala comme par exemple djimol ni ene woytono ne jom galle mudum yehi wala ni nangam ene hala woni halaaji Umar nani dum non woni namdi biddo afami woni Hafsa Hafsa ko cuddido ne laabe sallallahu alaihi wasallam ay djon non e der kaado hala ko be biata be dalli noro joni hoda ay qur'an to allahi wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun afami to allahi mbare jihad e jawdele modon e pittali modon dum buri modjande on so tawi odon gandi ewa so tawi odon gandi so tawi odon gandi neddo so andano di so jihad joni ko wona dum ko jihad mu allah halata o ko jihad yaade habulede yafo habuya hefrebe har silemeje kono kam be biata odo jihad ko jihad yaade wada yaataw ene rendina kalis mudum ene dumina ne wada dawade wona jumaaji ne hoda hen ne dumina hen kaado hala ko batil wona hunde sellude sikki ala en hanki waji goto tablighi tablighi ke goto nimar muten wartani no kanko mo ari wada ko vokal mako lawol goto ginde no wartani wa alaykum assalam cherno sisa wa barakallahu fika bel tanam wallahi ma sha Allah qissa wa difa'ir ko ahmad ibn hanbal ko ahmad ibn hanbal o yano sam o yano sam o yotti o alato jippi ko kodo o woni juma e ha juma ka yentu uddede gardi do juma o wimo yo yalto mudde jama ka ewa wajo wimo gandaar ma do en juma ka do en wonata walete ewa sum walya jewso walay ko nonay der juma o yalti kanko ahmad ibn hanbal mu yilo ha Allah wadi nganda warema jopi o mburu gorto mo lele dow lawul noddimo jippinimo ene fiya mburu mumne inna Allah ene fiya mburu mumne inna Allah Allahu akbar la ilaha illa Allah ahmad ibn hanbal ha wadu wimo an kam an jiyar Allah am Masha Allah fi mburu ad inna Allah mi meda yidi neddo wayni hono ma wawde wadde zikr o wi wallahi gile bammi wadde dum do mbede fi mburu mbede inna Allah mi meda nyaagaade Allah subhanahu wa ta'ala so wana Allah subhanahu wa ta'ala rukim ko jinmi ko o wi so wana gedal gotal mi hebani taw o wi hol ngal o wi mi nyaagima Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hokkam yide Ahmad ibn Hanbal Allahu akbar Ahmad ibn Hanbal wi moko min won mo kaldata o odon aussi ko goto e jom mazhabuji be nayo woni fiyo nguro Ahmad ibn Hanbal kam ko mazhabi Hanbali ay joni non Ahmad ibn Hanbal ko jom mazhab joni non oya kam woni fiyo nguro on ko on jijin mi inde mu exactement so Allah ayo assalamu alaykum wa rahmatullah ay ko seeda tan jo jinmi do halde do seeda tan awalan ko adi fo kambe jama'atu tabligh no biiden ni en ginyani fo ko be madata ko hebe mala sunnaaji kewdi imbe hewbe be balla be tuubna be baaje be kala kono be mankora gandal dum wona min tan halidum wondube mabbe serembe fo eno kalan ay aywa joni dido masalaaji jeegum di be biata go o be bi ko sedaade dewetedo ala so wana Allah Muhammad go nelal Allah sallallahu alaihi wasallam don ko go dimmingel njulu tata bengel jangude gandal sharia ha ganda Allah aywa naye bengel teddinde kala juldu mo jiida wona gilli hakkune modon jeya bengel de ay ikhlasul a'mal lillahi labinande golle de Allah ay jeega bengel khuruju fi sabilillah yaltude fi sabilillahi saktude dawa aywa o do khuruju sakitido onon wana andan yaltade de ka yaltina a yaltan jaha tawakadi ada yaltini jawdima yani ko an wadanta horema defense wana goddo walanda ma defense yaltina jawdima e horema ay joni sa rutti ma e dido gede fof dido masala jeegom hayso hoddirama dido fof basi ala hen wala do bangal sos goldo neddo fotani sos de wononi sabu ahlus sunna wal jamaa yani hoto be certi ahlus sunna wal jamaa hebe mada dawa europa ga wobbe ngimmoto leydel de partout ngara ay taw non ko gando ko cerrajo so yidi taw ko kanko tan goto o ara o waje o do jamaa o yahay o to jamaa goddo kadi o waje dum kambe hay ahlus sunna wal jamaa eno mbadalo kono tongaka e balle tongaka kadi e saddeji jeegum wala jiddi wala jetta la
joni sandari tan to to fuddori do sedade dewetedo ala subhana allah dum woni tahqiqu qawlu la ilaha illa allah woni tauhid joni kambe o tauhid mo be kalata do ndara kala do be ngoni ko tauhid rububiyya goto be on woni bo be kalata tauhid rububiyya woni woti dinde jeydo ala subhana allah takdo ala subhana allah dum woni ngari be bima ndartan nanginde e lewru ndu e kode de e kaza e maje de hol takdo dum so wona allah aywa ha mbawa tinde kam allah kam ko kanko jeyi ko kanko tagi tina mangu makko o do tauhid ko o be kalata kambe o do be mbadi arwande e saddiji lawol mabbe ngol e so tawi hoddira mo ni no lawon sahada sedale dewete do ala so wona allah aywa don selli kon non tauhid o wana o fotaka haadede do tauhidur rububiyya lonan be foti yawde tauhidul uluhiyya wala sayidi biya tauhidul ubudiyya wotin dinde dewete do ala so wona allah don woni be memata don woni be kalata don non sa mimi don il faut kala sirku kambe non be jabata halde sirku joni ayi be kali sahada o kono ko bangi be nyaadi be gatti bangi on ko dawa façon holu onon hodon baawi yamirde yimbe be yobe jogo iman yobe jogo tauhid kono on baawa be rentinde sirku dum don en lundi dawa annabaabe annabaabe nde be ngarnobe noddanno yimbe ko e faade allah tabaaraka wa taala ko buri hewde sa lural allah hakkunde annabaabe heferaabe hay afeto bangal tauhidur rububiyya ko to tauhidul ubudiyya ko to woni muskila o on tauhidum bo be chalato halde kambe be do jama'atu tablighi ko on tauhidu addina la sallallahu alaihi wasallam firi inni makka yahi madina ko on tauhidu addi yamira jihadu fi sabilillah ko yobe ngaccu ko be dewata jalanji di ko yobe ngaccu ko be dewata ledde e kaaje be ngaccu ko be duorto mamiraabe be ngaccu ko be dewata koode e nange e lewru ko on woni problemo kambe non ko buri himmude ko be kalta dum woni tauhidul ubudiyya kambe ko be biyata sahada o fof ko tauhidur rububiyya ko allah tagi ko allah jeyi ambo woni andal dum don hay heferaabe ne girri dum hay heferaabe be girri tabdo ala subhana allah kon sa ndari go o taw e dido masalaji jeegom dum bimbadi masala gadido o taw hay on taw be gollan ay masala goto be gollan masala dido fof jeegom dum bimbadi dodi e ko didi hen ndarata sa ndari ko din tan woni dinde wi hen lawol ay din tan dewi hen lawol go o njulugo didi ikhlas o labbinande neddo allah gollan dum don kam haqiqa hebe jula normal aywa ikhlas ayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh nara bangal gongangal kambe tigi so be mbajo wonono ustaz tayyib addiri de nyande aya alqur'ana o addi kadi hadith nabi sallallahu alaihi wasallam be kala dum tusur balliku anni walau aya njottinane kam yimbe be hayso ko aya kon non ko so tayyib da fami aya o njottina on ko se da fami hadis jottina hadis neddo wawa wadde dawa ko alda e gandal jonnon dum eno tawa e saddi tatabo jangude gandal sharia kono be jangata ala fof defte de jiyata wiya de do jama'atu tabligh ko yowite fiqhu hebe janga ala be jogi tan ko riyadu salihin e hayatu sahaba te andu be fo eno kawri hayatu sahaba ko defte sira ko defte de sira walli fi ne ko goto e mabbe hayatu sahaba ko deftere sira sahaba en ngurdam sahaba en kono qissaaji kewdi no ton ko di mere e hadisaaji kewde no ton kadi ko lode dum don tan ko dum musiba ay ruti kambe ko den deftere tan be buri jogade e riyadu salihin ne damde de ko damde de bangal juhudu ko dum be burta ettude e bangal bure golle e fada'ilul a'mal bure golle ko dum be kalata rutti kadi e der den don damede be jettata de e wono damal e der den damede be jettata de atawat be gollirta fof kadi masalan sayyidu riyadu salina babun damal fil amri e yamirde bil ma'ruf ko moddi wa nahyi hadd anil munkar do ko bangi be jetti sabu kambe be nyamiran ko moddi be kalal bure be kalal dum do sa wadi dum do no moddi kono be biyata dum do eno boni kon gal do damal kadi ko feccere be yetti feccere de be goppi aywa
jangugol be ilma gandal sharia ngal be biyata ngal be maddi sardi tata bo kambe be jangata deftidi tan be jogi den tan didi be jobi alqur'ana kadi be jangata ko seeda hen haydum ko cimoje lesde o do janga fatiha de ino o do kadi janga o do kadi janga haydum ko e der mintaje wala minta sappo be chakudel aldu wala jangul te teskoda wallahi se tawi be gomdi urbe hen hewde wonde a wonda de mabbe duubi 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 kewdi tawa hay deftere wotere a janga hay wotere a janga be kimbirandu amma ko be biyata teddingol julbe e yidde be juldo fuf ko non foti wadde ko teddinde juldo e yidde dum kon non sa yidi neddo holno batam a an ko ya halambo tan ko yidi ko welata mo ko a halantambo golle de wolata mo janni dum don ana lulundiri e dawa annabi sallallahu alaihi wasallam e kongudi makko man ra'a minkum munkaran jido e modon pankare ana yi pankare musiddo ma bo habba talki e lohi ana waambo yidi dum ko lungu sirku الحمد لله رب العالمين وصلى الله على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه بندرا بالدنتل من توحيد به جزاكم الله خيرا ان تمني ان جورم الدنال كدل في الدنتل هي الدنال تجول جول واي وند سيرتو جول بن انا كدا حقي من نياري سبحانه وتعالى يورتان دو حجاج من kadi kaldo din julbe ngoni fete hakillaaji ina kona ina patira e ho jiira e honala sallallahu alaihi wasallam woppuno do henno ko de nyaakiri yo Allah artir dum en kadi dendanga kadi nyiibe e honala sallallahu alaihi wasallam woni ko nyaagi yo Allah subhanahu wa ta'ala tabitin en hen war en hen ummitin en hen jangore ngoni ko wolibe jazakumullahu khairan so dum benni en gaddori o do henna message o do henna video mo gaddorren do henna ko ardi fof eden cedano kalo do henno gandal en boyi rewindade mo sanne gilo tan ko boyi ha joni ni kayto hala mako wirti en fo eden kedo nde wonno won ko jangate hen kono non won kadi ha heewi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz wallahi allah halni magon jamaatu tabliq ellaaji gondi hendi eno heewi hay sonno gede kewde eno hen eno moyi kono ellaaji gondi de eno heewi alandi be jida yaade to galle hay sa wi hen jomwen to tawi be aron ko tawi wana be ronkube awaabe nawle to galle be jida be biyata dum don heedar hakkune mabbe e daawu mo be badata o paski sa yi to galle suka abe no ton rewbe no ton jewte godde no ton be jida ay kambe kam ko jama tan jama tan ay galle kam dum ko dum mola ko dum be mola do Allah galle ala ton kam so tawi tan be donkani awabe nawde to galleji di ala kambe kay ko ya accibe to jama do tan e so tawi won ko batta ya wad dum to jama do kono nawde be to galle ah so tawi be donki habde de to mbali sabi be jeyande be jahal e goto goto mabbe jabara dum e wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz wallahi allah halni magon jamaatu tabligh ellaaji gondi hendi eno heewi hay sonno gede kewde eno hen eno moyi kono ellaaji gondi de eno heewi alandi be jida yaade to galle hay sa wi hen jomwen to tawi be aron ko tawi wana be ronkube awaabe nawle to galle be jida be biyata dum don heedar hakkune mabbe e daawu mo be badata o paski sa yi to galle suka abe no ton rewbe no ton jewte godde no ton be jida ay kambe kam ko jama tan jama tan ay galle kam dum ko dum mola ko dum be mola do Allah galle ala ton kam so tawi tan be donkani awabe nawde to galleji di ala kambe kay ko ya accibe to jama do tan e so tawi won ko batta ya wad dum to jama do kono nawde be to galle ah so tawi be donki habde de to mbali sabi be jeyande be jahal e goto goto mabbe jabara dum e bi ya fu yon en wadi dille ko nokku dum gonmi do ko do tan kadi mbawon mi halde mi dabbi ya fu ya dille de sino sago taw ko nokku deej gonmi ko ardi fo ko haldo hen ko enen gando fo bawdo halde son hawre hal Allah halni rasulullah sallallahu alaihi wasallam to yid fo je en jaggat kon non so tawi hawrani hen inshallah en dutta to yid fo be do jeya so tawi on jewti di mo wi salatu fatiha tiarno o do amat tijani addan dum addu muhammadul bikri enen problem men ala sheikh tijani on bang problem men woni ko hunde fuddede e dine hen hay sino ko ismaeil ba fuduno en ngala hen haaju walla do ken lat kanko holli ko muhammadul bikri ko on don fu addi salatul fatiha
holno addir dum ko jodiimo manan ha joni duubi chapande nay o naati khalwo o mo nyaago ya Allah hollum salatu burdu mojude salatu di fof ko ardi fof o holli o yonaka nila sallallahu alaihi wasallam ko addi ko nila sallallahu alaihi wasallam addata hunde an biya adi yilo ko burdum don mojjude do ngand do ko jumre didi o wi kaytal ummido asman e gel winda salatul fatiha e kungel kanye wala kungel kalis o haali didi fof kungel kanye kungel kalis eden gandi kayit andiraka wonde kanye wala wonde kalis so wiama kayit wonata kanye wonata kalis kayit ko kayit tan wonata sinno jono wino ko palat wala wino ko dum alwal dum no way wonde kanye wala kalis kono do en holluma wazi selude al haali o so dum benni o haali hen o wi nila sallallahu alaihi wasallam ko o haali tan o wi rabbi wa adam bainal ma'i wa tin namdama kanyum holnde de taga o yi gila hay hunde wodani nangam nangam o haali hen kadi der halaaji makko wonde ko baba adam kadi adi kadi tagere to bangi yimbe dum woni ko selli ko baba adam adi tagere to bangi yimbe nabi sallallahu alaihi wasallam ko ciagal dum taga o yalti koy gengol baba adam hono no jaltirden hen ni Allah non subimo e der yaltude baba adam be ko amma adade baba adam dum sallani o haali rabbi wa adam bayna ma waddin do horum andube goppandibe na halaka ardi don ni so juman ko hala muhammadul busairi o wi ko Allah tajum hakune ndiyam e bakere dum sellani ndiyam e bakere wietaaki wiete ko leydi e ndiyam renda wona bakere kono hunde so woni bakere wadataaki hakkande kadi ndiyam kadi no den natar wonde bakere won tokati goddum wadde wiete ko leydi e bakere me kambi ko haalaaji ni ngannada hore maada ngala giye enen nela sallallahu alaihi wasallam wopiden do hombo siki en cohlani wienede en ko kaari wala kaari addi ala ciu kaari wala kaari fuddi tegeru fuddi dum ko yilaade ko bul mojjude dum hoko hollaton bandiraabe hollaton ko yewde ko nyalaar sallallahu alaihi wasallam wopino do ko do de ciirta ahli sunnati wal jamaa ahli sunnati bi ko nyalaar sallallahu alaihi wasallam wopido ko hunde addata ko de hen ciagal kadi de Allah yuma yawm akmaltu wa atmamtu ay akmaltu wa atmamtu ay Allah wi timmini ay o timmini o docco hombi be taaki o sitaaki ha ciagal de Allah yuma ballir yettin tayi yettinana warani ko min jamir mako te Allah kadi kanko do seedni Allah wondo yettini sahabaabe makko tawnobe fof ceedi mo yettini jono so hunde arugi ciagal dum don firti ko yettanoki wala so neddo darima wi ciagal dum haalino wi ciarno wi kanyum yana wadanno nangamo e nangamo ciagal dum yi nela sallallahu alaihi wasallam waddo e nangamo nangamo eden be dum sallani dum sohli dalilu jara tan hirto ha ko haaridi hew wiyam yi nela sallallahu alaihi wasallam dum do sohli dalilillahi la bi ciar bal daccuni dum do joomu jarani hedaati ni e nela sallallahu alaihi wasallam ciagal de wurte joomi ko hay goto yiyataamo e pinal tan mi hawre makko kiido murto ke les kiido ciluki ko tal hay wodo hen diine nde o wuri de hay goto suusa wiri nde woni makka de mi yimu madina abada nde woni madina de hay goto suusa wiri mi yihi yaman kawru me makko taw on saha kadi wonbe madina ben gonde makko abada dum ko nde wuri de alaw hande jomira subhanahu taala ittimo do de jomira subhanahu taala ittimo do ko taw timmini mission mo aduno on mission timmi mission goddo soxlak hakkanti soxla tan ko wonno do ko yo jagge hen gollire kono ebe jili mo ga ko buri mojjudo dum bay min so neddo yi kam dani deja ko ki kam hakkanti hakkille u yilaade ko buri mojjudo hela sallallahu alaihi wasallam wokno do ko non bi salatul fatiha ardini ko dum wadi be bi andi be do be jeddani ko woni deftere amru ko woni salatul fatiha ta'dilu manan ina fonde e laabi ujunnaaji jeegom bangi sel qur'an parce ko wi ko yiltoro ko buri mojjuti ciagal dum firti ko dañi ko buri mojjude wadde hay buri qur'an o kambe be tabitini dum don jiya saha hunde hubu depoji mabbe alum don tokson gon e jedda dum don kono non kambe be remo be goldi dum be gelli dum so dum benni o do hen ustaz gondo kide hafizullah ya allah mojjal kono dum mojj kono non lawol gol sa nangi hen a wawa mojjide a 100% sa wi ada yewta hen kay tay ga gando kay a wawa ala fodde wata min mi heedi mo bodo weddo on nelal on murtaninaabe wonbe ton murtani kala mon kebdo mo bodo nyaagi sa walu namdo no kam mo inedi parce que mo hande neete neede e teddi neede eyi o to mbiyan kadi neddo bayri jiida mo fimne teddinta dum no mo teddi sabu gandal ngal mo teddi hayso ko wonbo halata ko heewi ko seeki aada wonko halata ko heewi ko ede naftoro ko yaadi e qur'an ko yaadi sunna bodo yi yon namdo no kam mo o namdono mo namdal min mi hedimo on cassette o wiya aha kanko de o nangi lawol tijar o wi o mo nangi ngol e andudi ngol wona sunna ngol wona farilla bon namdi kala bawdo namdanaade kam mo bel o mo tabiti dum don taw non ko namdal e wonde respect wonde needi en wonde teddungal wonde ko cernudo ko jinnat e o wiyama bele o mo nangi lawol tijar o mo nangi hen e andudi mo dum wona sunna wona farilla o mo nangi hen tan e bodo namdo mo ngal do namdo so itti mom bele o mo tabiti e der dum do hen Assalamu alaikum bandira be dental sunna ba jeyo rabban
est-ce que nous avons dit que nous ne sommes pas hors de mais jam tel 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 comme nous jaudini ya subhanallah kon ya allah fitin da sufiyan kagal fo gor woni ko murid ko woni ko ganda hore ma ko layen ko ko tijani ko ko bayfal ko fo ko ko bada khabarke wallahi kanko o don nyang desan mi gonnodo dental ni hiwar si wa sunna mo haldon halaj badi fayu ko non kam mi ngam andan dum do e makko ni ko no joni so wonti neddo yaha oppa jawdi mo oppa galle mum dum ko seri ya tan hen wondi ko bangi golle de ni dum non koy jihad koy dewal Allah koy ibada kon so woni ngoppa galle ma ngoppa dum no te wuro woto wona hay wuro woto adan do hunde lundinde sariya ko woni lundinde sariya dawtu tabligh bebe ni oro aqida jaka e aqida ahlus sunnah wal jamaa alisa ko ganden dum ko aqida fasit siki Allah hen assalamu alaykum tierno al hasan mi din wadde vocal ginnani ko no wono telephone ko ngonno ko wadde effacer message ko no do vocal ma do wori gam jalen jonnan men bi ma cuddi do gandar ma o hebi haaju taw ko beedo jiya walo be jumaaji ne ene mbade draw ya subhanallah ko no woni ko no adal cadele ahlus sunnah wal jamaa beedo joni dar no gando humbal ngal gongal do hen ille yawbe gufud beedo joni ko ummorobe gandar ma endo ene pay pakistan yaran o do musibe joni tereng tan haaje yimbe duccia do las subhanallah dum ko riksini do jom rum do woni gandama daaw mabbe ya subhanallah alazim jono so tawi gandar ma jumun borni wute jahal sunnah wal jamaane jahani barde do gede lundide normalement allawi qu anfusakum wa ahlikum naran o da ay qur'an mo badda do adresse jono allawi dande koreji mo ne besnguji mo ne ganda hore ma nade jeng ew an sa hore juma bandirabe dum wadi nela sallallahu alaihi wasallam rihal illa salasatu masajid masjidil haram wa masjidil aqsa wa masjidi hadha ala furba man te njobare pour yidde yaade juro yaade beydi torade wala ngamda hore ma yaade wada ya daw wala yewede allah subhanahu wa taala so wana di nokuji tati juma makka wala madina wala manama hajinu baitul miqdas jonnon yaade dum do deedo terengeje ngamda hore ma ngallo o hel nanda ko tereng dum en da dum wayni sukura don jogi different yahobe daka e tuba magal tuba jon so tawi tuba magal tuba ngal wayido subhanallah otoji mi goto ngadi fo mbadade no wehno kadi manama hajinu ambuteyas subhanallah daw do musib ha ndajel do yaako ahlus sunnah wal jamaa ndiya ya subhanallah en hauni no feew c'est trop différent wana gurum be ko ganda hore ma ko be jaggi ko jiya andirabe den tal tawhid wa sunnah ba ewa cierno mabbe nan don mohammed ilyas ko onu cierno mabbe mo be tugni o woni gondo pakistan barakallahu fikum cierno sayyid ba o jow nan don ewa sikki ala hen odo jom biira mo 4 minutes 45 minutes 36 secondes ko kanko wonda ewa cerno mawdo ganda hor ma wi ko suudu kaaba na ra juura demo ewa sikala hen no dum way barakallahu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dental meden tawhid uro bah salminama onjida ma ko sinama dente men dente da Allah qala rasulu de fu njitti Allah kaandu do jettode baddo kon yettirede njula neralo meden Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah yewterende tawmido yanam hono affaire jama'atu tabligh ewa kambe jama'atu tabligh aywa kambe be uri tijaniya embe wala paske tijaniya embe kanu men ko tasbih o tan jari kambe be nono be jari ko wajade wala jari ko wajade hay sinno be jogi awal waju mabbe yari awa e won kadi do waju mabbe yaraani ne wonno awa e kambe ne vraiment awa be jogi tinare no feewi no feewi bo jonno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dental tawhid man e mbahe on chanmina may kubal e njafulo non jippino no do video holo video kadi no tintina wonde ko kalten do ko ay wonde jama'atu tabligh hay sirku hebe mada ay do o ko jama'a mabbe to hindi to endo cernaajo mo nan do ne no hala do o ko docteur Hadi Al-Madkhali o ko alim kabir ko gando mawdo to Arabi Saudiya ay mi anda non stembu wuri kono balde lebbi yawtudi ta o sellano no feewi okay kono ko buri hen himmude kanko hore makko o yehi haton
o lamniɓe est ce que kaburu eno to jamaɗo woɓɓe mbimo ala ta heɓe jiɗi suudde yani e raɓɓindi nde o yehoy haa to nder jamaɗo o tawoy wona hay kaburu goto wondugo kaburuji nayno toon kanko Muhammadu Ilyas tigi cosɗo laawol ngol kaburu makko ono toon e debbo makko eyyi ko kaburuji nayi won toon te ɗiɗo kaburuji ɓe jahat toon heɓe juuro heɓe barkinoro est ce que ɗum ɗo jama'atu ahlussunna wal jama'a ene waɗa ɗum ahlussunna wal jama'a ɓen ɓe gubbata mayɓe e nder kaburuji bal ahlussunna wal jama'a heɓe kawri anduɓe maɓɓe fo eno kawri te kadi ko e dow dalilu ɓe kawri hen juma kala walla jama mo ganduɗa kaburu eno toon sa juuliɗon sellata julde ma nde ko mere julde fiɓotako e dow kaburu jama mahaɗo e dow kaburu walla kaburu nattine e nder jama on jama sa juuli hen juuluma sellata joni ko guila e Pakistan henɗo indi Bangladesh koni o jiiɗeɗo dente dente ɗeɗo diƴƴe diƴƴe heɓe jahato kaburu